alhamdulillahi rabbil alamin ko aade dañi fof yetto Allah ko neɗɗo dañi fof yetto Allah simo kala ko dañɗa aɗa yawa mon jiɗɗo heɓani wallahi ɗum noon neɗɗo ne foti yettude Allah wallahi ay Allah subhanahu wa taala ko gooto wala yummala mba wala ɓiɗɗo o jibinano tanna ko gooto tan est-ce que ceerno noon gandal machallah sallallahu alih w sallam sallallahu taala alih wa sallam nde o jibinama makka mowoni makka nde o tewɗon ko leñol fof e Allah mum leñol fof e Allah mum no way ɓe mbimo an mbiɗa Allah ma ko gooto ko bajjo minen leñol fof e Allah mum te haajuji men mbawa humtade hono ɗum wonirta est-ce que ɓe gande de Allah mo ndewamo ko gooto ta ay innamade ala fof ko Allah tagi dow leydi ko ɓuuri yodde innamade Allah kala ko tagi gila dow leydi ha e asman ha e fof ko innama aade ɓurnimo kala tagol ndew tagi siwa woni sallallahu alih w sallam sababu nelaɗo wallahi o wi kala ko tagmi dow leydi innama aade ɓurani kam hen tagore ndi fof te kadi ka anda hen ƴewno aade wayni kala ko Allah tagi tagodi ko innama aade ɓuuri hen kadi yodde ƴan ko Allah tagi kon wayi yo tan no foti kon ceerno jahɗa gonga ni ko kalɗa o wonno ko joom suto kanko ko taggoye waɗi sohla woodi yimɓe nayeɓe min woodi mais wonno ko joom suturu ko joom te wonɗo fof dal neɗɗo kono waɗe waɗa sohla joom wi subhanallah subhanallah ceerno siko jomiraɗo joom bawɗo tagodi makko ala cofdi hen a seki kanko wi noon o wi tagodam ala cofdi hen tagode ndi fof mi yoldi oɗo wi gonɗe siko kanko tagi subhanahu wa taala kono noon ko neɗɗo ɓuranimo kala ko tagi e dow leydi ndeysan neɗɗo kadi ɓurani yodde kala kullel ngol tagi kadi e dow leydi ko neɗɗo ɓurani yodde ceerno mbeɗa wawi namnademo seeɗa ala fad hara ceerno ta ceerno jokkit kanko yo fatta o Allah kanko tan wawi wadde o kanko kadi waɗata ko wela kala ko haaja ko ɗum tan woni ko waɗata aɗa jogoo katan feto aɗa jogii katan aɗa rippa aɗa diwa aɗa doƴƴo ko Allah tan hokkuma wallahi so wona kanko tan heɓata wadde noon kala ko innama aade dañ tan yetti subhanahu wa taala wi alhamdulillah rabbil alamin ceerno ceerno mi jogii noon namdal bisimilla par ce que e waɗi nayeɓe gandanɗa hoore ma yaaɓe tan hakkidira duuɓi tati maaye jooɗi tan mbi ndewta Allah juulata bandiyagal tan gandi hakkude simmaɗi e goɗɗum goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum on kam ganduɗa e mum ceerno ko adi fof joom ceerno mbiɗa jogui namdal so tawi neɗɗo sellani omo wawi ɓoorade no yummakko jibinirno on ɗum suudu makko tuggo hoƴƴude ha yetto teppere no ɓoosa ceerno on ngal namgal noon min jawno ɗum ay kalɗa hoɗo sa haati ɗum moom fi hamaɗi fertuma ceerno nen o haalat ko subhanallah anen o haalat ko subhanallah an kalɗa o fof ɗum haali ay sa fota nen o haalat ko ay sa haati ɗum mbima min jabɗoma wona kan ceerno sinno kay aɗa heɓtino hoorema heɗo wona ceerno gaddu ha kuccindirɗa ko ceerno a namla abo heɗo ceerno mamou ala ne jeelu ɗum ne tagui yinam nena eyi no tagui wona ko joom galle ma kala ko joom suudu ma waɗa yo heɓo beɗen haalde paawe accam haal jiɗim ko haal no tagui accam haal masna ɓalma ha yaay no jiɗirɗani yaay
hande conférence gonɗen suka somi jogiimi kaali accam haal suka jiɗim ko haali aɗa jiɗimo haalande suka sagal ma suka na dagi hakkunde debbo e gorko subhan hakkunde debbo e gorko kala ko juumen mbaɗi na dagi wallahi a bonni nenam na dagi a bonni nenam gonmi fi haalandem seeɗa min haalanimo ɗum laabi kewɗi oɗo yummama kalata oɗo nde min gaddata ɗum nde nangue hoore wulgue jaw min ittimo Fouta min mbaɗi e 400 mbaro joni wallahi anani nangue wulgue jaw ndemin dawi Fouta hakke oto o lelde min mbaali ko jum min dewtaki min lisa noon dar ndemi tagal ha min jotti ɗo ganen ɗo ay haalan ko boni ay a bone yam nit nangue wulgue jaw an bone am enen o bone yam nit bone am nit ko an boni nit ay mo nen mum adda a meri yita nen mum ummi tan do asman taw puccade ley do kan jiida do he nen mum ko adda he gonmi koy haalandem no nenam addira ni non nenema addira bonni so addi nenam wobbe gaddi nenma pourquoi am yim non addi am wona jignal min ala la ilaha illallah o furmi non ceer jahadu juro ceer ayimi ci yaay mu adda ko gem jiida do ko yaay mu adda o yaay jodo miñam jodo mi jodo o yaay ma addete ma minen gaddu hudam an hudam na ceer kan nen ma hudam hudam bingi be anda mo nen ma adda kon do xelam da nen ma adda ala jew ala do gem jiida ko ceer ko adda yaay mo adda dum ge halaji kay dum jiran haldi ay sagal mino ngo sagal mi manga ko he magda so biyatin o tayta o bida say ma andu say ko an tan o jewdi den on madda parce que kanko do he bibi min haydara o wawa hay batto o wawa bonni yaay aya ko dana munu e ceerno ma kan mbawda neddo mo gandanɗa hoore ma haalata saka ganda ko wondi ñamana yerani a haalat nde ɗo fayi ɗo moƴƴa ha ni tan o a ƴettan mbaɗanmo raccorde ɗiɗo fof ƴetta mbaɗanmo raccorde mbaɗa coupé collé c'est simple mais ɗum ɗo tan ma neɗɗo haalma ɗo 1000 fois pour mbawa ɗum famde ɗum hawi ma quoi neɗɗo jangginata tam après a famata quoi par ce que ɗum ɗen wiiɓe joman saɗa jangguinne ɗo watta seesa te gonta tan koye wullude ɗum tagi mi yawata wadde comprendre mais min sees mbaɗi ɗum ne wi fam a waɗani seesa kay waɗ sees waɗ seesa min sa tam fooɗi o ɗum mbima ƴetti ɗum a waɗi ɗum raccorde e oɗo a waɗi ɗum raccorde kadi ƴetta pooɗani gaddaɗo ma ɗo a faami après ƴetta mbaɗa copier mbaɗa collé oɗum ne mbaɗan copier mbaɗa collé e sa waɗi ni rek mi famat ginnan ha joni mbaɗi an ki gonta tan koye wullude copier collé raccorde copier collé sa wi a wawa ɗum famde an kay sa walam jaa ƴetti ha continue a jangde ma mais ɗum ɗo a wawa ɗum famde quoi amadou togama wude gila hajji ñamani yarani te haalani joni après min komi komi gandude hoore alaje ɗum kay nen alhamdoulillahi rabbil alamin ha o fini o haalani o ñaman o yeren eyi mi yettere Allah de rewaten tan mayde ay ala neɗɗo so ñamani yeren mi ñamata yartake e maya amadou an aɗa ƴefidi ko kartal jullo ne haala ko kartal nen anan marmo an ka bilemi o ñaman o yeren wona eyi ñaman mi ñamata yarta noon heɓ maya tan ɗum kanko waƴa amadou on e makko fof poti laal kanko ɗo leli ɗo
on way umade ando jodda sismaw jom man way ma tawde don nen acci wiid minen poté aw bedo juul o juulta minen poté aw ne acci ab toñi acci jet paamo fawde be do horam de la ilaha illallah amad ana de jifi kata jullo na hala ko kata la ilaha illallah bisikira nanu yaadi be hesbe be jogidade ko gonduma ada yaha ada fooda hudo bonko ko ano ko dum batta nen min kalna wala horma kalna ano kalde min ki an jogi jaadi kes min so tan jaadi min o jaadi dam nen an ke an dañ jaadi kes chanzuda asanzi non anati wadem kilif de mi on kilifat gallo amado hoto wat minni amado hoto wat haydan waday acci wadem kilif dal wat horam kilif c'est simple perte joda o perte tamin musim nedde jaar hawal primé ha datum nen yaw ado ko hedira ko e maari nati heew min wi ma wadi primé jom cigarette warat net mo warat net comme nayejo cigarette warat net ko ci muton jom ko kala ko burtide nodo kam afatani widdu yo ma mayre kam afatani mijina ni raagil ma to ananen ano samay hakkul ma la yetatal ala jom mine ma kala de mayre mako adande min bam hen wat man wat no selliri mo sellu ha wiya ngey ni jiyamu do o ma yaha mo arta tala ko bawdon ni te odo non ko gandon don mi halan modon ko dewgal wada e hakkude men te ko yitte gonga e gonga woni do wona ko fifida wona ko hocca ko mawbe jodi kubi ko mayo o leni mo sellano halata ko mayo o mayo an gonde nder suudu non an kalden dañ barer hot ñam hoto yar hoto hot hal mi ƴeewo tinat dum Ceerno Mamadou walla Ceerno Mamadou antan jogimi do hande tagal Allah ko antan jogimi min ho ngarne kam defru joom ummi do joni beedi bernam be beedi ko musti dum ko an furi kam wallude kala ko jidda balle da hen ñam jewa ko jidda mi fewjan ma buri wona Ceerno Mamadou hala dandi jinnaɗam ɗum mbayrondiri mbayri nandem mbayri nande alhaali makko mi jinnomi noon ko tambinomi ko fof mi jinmi kam ko avant tout defanam gertogal taw yala caɗele kesogal min tokkami ujunnaje nogas min noddu toon kanko jinnaɗam mo arat ɗo gisi makko e gisam ɗe kala nde pinmi mbeɗa faami makko gisi toppiton ɗami ko nden hakkille mo deeƴata ko ɗum to nangimi ɗo ko ɗum haɗimi ñamde ɗum haɗimi yarde joni noon taade alama no mbanmi ele kam mbeɗa wawi jaggude hooram kam mi deeƴa eyyi ko ɗum tan Ceerno Mamadou mbi mbiyete ko ɗum ɗo wonna probléme ɗum tan tagi aɗa leli a ñamani a yarani mbiya ko probléme nenema pour naata e galle yan kay ko jiɗɗa fof yo won jaam min mi yiɗa ko gandanɗa hoore ma ko musma ko welma tan guila subuni suba ha hiira ko ɗum woni ko mbaɗen kono noon annene yurmomi seeɗa min mi ala gas wona an joni wonko no mbaɗirta tan annene hakkillam fof yahatte tension o seeɗa tan heddinoma ta waɗa ɗum ɗo motte joni nenema ko hiiri ko fof joni salla jaɓi nedden mo passe makko o walda hen so fini janggo o ara yimmi ko so tawi o ari ɗon yo yaltu ɗum suudu ndu ɗon ɓuri handude mawɗo joom ƴewata ko ɗoyi kanko won ɗon suudu he nde pinden fof eɗen jiya mawɗo yiiɗi ko ɓaɗede wallahi ɗum kay nden noon so tawi ɗum a waɗi ni kam ko welimi min mami waɗane ko welma ko ganduɗa ko ɓuri ko double ko mbaɗannomi Amadou kay yaltude suudu mum ɗum kay ala caɗele Amadou wawi faade peron hini wona wala so kaji mo gorko kanko maire o so ari mi waɗanmo e suudu he ɗan ko jiɗɗa tan yo won jaam ɗum tan wona probléme alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum ɗon fof waddema probléme anne ko anndi tan ɗum nannan tan ɗum an tan woodi mi wima hande o ɗum ko anndi kala ko jiɗɗa enen jiɗirɗa ko noon mbaɗirɗuma ko mbaɗa noon ɗo e sa waɗi sesta min fam min ke waɗi sesa tan an kay maro hakkille ma o mi anda muccat
amuccita koye ɗi koye liɗɗi holɗum Amadou arga jiide nder sobuma min ha joni gasani o gasat ar yo alhamdulillahi rabbil alamin noon ceerno mamadou haali gallo ceerno goto won ɗoyde tawi noon ko ceerno ma bon ɗum an no wiitam ceerno ma suydi komi ko ceerno mi jaɓi kono noon mbiɗa yiɗi jewte probléme mum fof mi yiiti woni tane gonɗo Fuuta on min jiɗi feere hankadi ar tano min tane mais aɗan ɗoye min taniraɓam joguinoɓe fof ma yi ala ko kiddirani yimum ceerno mamadou o wona tane nen hottoñam nen ɗe hakki wallahi so mbiyata himɗum moƴƴani ma de accataɗa haal mamoudou aɗa waddemi hen mbimi ko tane so wonani tane ne jibinde bamma poɗɗo jibinde bamma wawi jibinde bamma on ko tane e joni ɗum ɗon fof mi haalan ɗum jinmi ko yen jewtu feere ala enen baddata feere ƴeewen no mbadduɗen min hannde o ko an jogimi an woni ɗo bajjan gooto gorko anani mi wawa wadde hunde tawi mi ɗumina mi haalanduma noon mi tintinma kadi ko gandanɗa hoore ma tane o so ari ko ɗo jippoto e suudu ma ndu an noon ka gorko aɗa wawi wi so jabba ari berta ɗo peron hellalaɗa anani gacca mawɗo on e suudu ɗum woni ko mbimi gara jewteten mi haalanma janggo inchallah rabbi mo joftuɗo mi neldimo haalis no arde nen eyi nen a yiɗi ɓurtinde de noon an hanti haaldude ma yonti de Amadou min komi garɗo jewten haaldu sef min mi duhani mi ɗumina non ay ƴeew min mettinet ko ɓerdam an adda ɗum sabi ya ƴet babum ngal nayyal ya ɗum ɗo en mbiya en wona bamum ko yummum heɓma haalanma ko yumma ko gaddami barke rasulillahi mbiman nokku fof no naati ɗo e oɗo e gallo eno allah en siini mam ɗeɗɗum ho yorkos ndendane mbarɗama kala nde mbarɗama lawol daña ma gueɗa cokeɗa ha caabi kela a suusi ɗeddude neɗɗo an noon anda ko mbatta ko suwa min mbeɗa ɓumde tan an aɗa wulna mata anda heɗo mi haalanma noon force noon wonata joni min kay komi jaadude hen beelama ma mbeɗa arde ma mbeɗa yewtidema fulla e fayidagal am gardumi gal an yandu joni noon so Allah jaaɓi on ko garo te ko ɗum ɗo suudu o wonata kon ga ƴewnon place kaso hawnade gallo Amadou a cafnani ko mbiɗa wallahi so nat ɗum ɗeɗɗan ko ma haalnima noon kanko mawɗo nayeɗo yo arke anke ɗe kala tan no waɗo jammo goto an sino ma desnoɗo debbo salmima yaltina wona ɗon sagaru goto heɗomi tan mi haalanma nokku fof no arɗo e o waali ɗo ha weeti pinɗa jiyam on foof kala ko mbimami walla kala ko meeɗi mbiɗemi e aduna jaggu fenani gaddem joni heɗemi haalanma joni paya galle men goɗɗo o gonoya toon galle men goɗɗo ƴettoya toon aɗa waɗimi dépassé noon de aɗa waɗimi dépassé quoi te min nen ka nenam quoi a faami yiɗa waɗi ni quoi yiɗa aki mbattama ko Amadou aki mbattata kam Amadou an a yiɗa ko weeli kam a yiɗa ko weeli fittama non joni natti yiɗi ko welma sax et puis aki mbattama ko joni ko mbimama ya waɗ mbiyata ha ay sa waɗa rena an jibini hoorema ay Ey, Joni. ay o dewɗa sa rena kanko hoorema hande o yalta gallo o yalta Ba galle jomina aɗa doye e mama joni kay wiyam tan yomi yaltu galle ma joni Joni sa ko jaarema jalto ala pour ɗo nomi yalta par ce que ɗo galle mbimami ɓakkere wonde hende ɓakkere waɗande hen jungam memi ɗum mi haalanma ɗum galle o ko min e bamma an dardini ɗum ɗo ɗum yaltinde kam galle o weeɓata mi haalanma ɗum walla noon jeeyen galle o peccete jeeyen galle o peccete min mi ƴetta gueɗal am ƴetton gueɗal moɗon taw ko ɗum jiɗɗa ɗum woni haalata ko jiɗɗa ko noon min jetto ɗum min mbeɗa ɓumna tan aɗa ɓumna pour hol mo ar janggo noon min ko min fittana ko ɗum jini koƴƴi ko ɓumnade ɓerde mawɗum ko ɗum woni ko mbaɗi ana ngala sa
Assalamu alaikum. Maaleykum salam. Jam ñalli banda. Jam ñalli. A ñallede. Mawɗum ni. Jam tan. Minne mbiɗa namɗo ɗo ceerno goto ɗaɓɓirteɗo mawɗo mo joom gandal. Ceerno ɗaɓɓirteɗo joom gandal. Ɗo? Ɗo de ɓe cippata. Ha ceernel de nan ɗo. Duɗo suudu. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah. Jam ñalli tan. Yow. Allede. Jam tan kay. Jam tan kay. Jam ñam. Jam tan kay. Ñalla jam. Celli. La tan kay. La. Ñu kalde mi de. Bana mo jarɗa o kon kalde. Ala ko min goɗo en. Ala won mo gadda ay tinani. Ah. Mbiɗa e jam tan an nderuɗa o bisimilla a mbiɗa nderuɗa o han maya ko ɗum wattude to ɗa mbimi ayi abuto jotto mbiyan to joɗ e moƴƴi on dem mbaɗa Jam tan. seli Mawɗo. ay tan tan Jam tan. amon Machallah. tan tan Mawɗo. bisimilla Ba. bisimilla Jam tan. wallahi Ɗo celli. bisimilla Mawɗo. bisimilla Ba. bisimilla Min de ko haaju addunomi ɗo. Komi tindinanoɗo. Wiyama aɗan ɗo. Aɗa rokkira ñaagunde Allah. Minen mbi mbayde ɓe mbi ndiyam ɓolam lammata. Mi artan kadi mi dillina sababu. Hunde nde haaju o ko ni way. an mbaɗa dejjuran an ko boni waɗi oy ƴeew waɗa succumade renomi wallahi sa anda ɗum bonni a wonta ɗeɗa haala joni noon dey bisimilla jokki Haaju o ko ni way. Gila jibinami ha ponmini aɗa mbiɗen daña duuɓi seeɗa. Meeɗa nande hoɗande. Mo kaaldumi fof ha kawrumi e muɗum so yeehi artata. Eɓe ngara noon wona ɓe ngarata. Ɓe ngara kono noon soɓe jewtidama tan so mbi ɓe ngartata. mbiɗa gadda hen ko mbiɗa o debbaji an ndemi alhamdulillah rabbil alamin aɗanno kam ka gonɗo jaadi kala ko wawi haddema guila subaka hannage moto joom galle junngo mum nani garɗo fof so haaldama ha nandiram arta Gese noon way. min wimani Ni way. Ni way. he ha ɗon mbimi eɓata man faymade omono fayma o saysa kam omono fayma eɓe tara dabdo John, Oui. amin won ko jimi. Jiɗa. Ceernajo. Komi jaadde sutto taw woni to nirtoni debbo. Ɗum hande makko haatiide aɓe naatodiri. Wi astafurlah ara suudi. John min yii ɗum hiteram. An yii ɗum ni? Min yii ɗum, min kadi mi yii ɗum. Aïcha. Kala ko namdi de hande ina iwo. Aɗa laaɓa aɗa iwo. Mbaɗa yarde jiɗɗo. tawi haalande gonka waɗanma kalwa balɗe jeeɗiɗi mbaɗa waali kalwa balɗe nayyi ɗe kam ko enen mbaldata ɗum waɗi hen Minema. wallahi Minema mbalde. balɗe nayyi ɗe kam ko enen mbaldata balɗe tati keddiɗe noon mi waldaymo kanko say o mbaɗa maccuma
ayu kalma gila gorel ngol mon conseil mbaɗɗa hoɗo joni ko wattude hadma haalde hunde acca ha jiya ko leeri par ce que kalɗa ko e ko jiimi ko hay ko nanimi ko wona gotum jon komi jiiɗo moni tan debbo ko renata sumti ceernamo sumedde o ko ganna mawɗo wonɗoyti o sumedde an jaha tan affaire toxo tan garta mbiya ya sud o même temps debbo salminta debbo watta debbo haydara o ko ganda o ala jahan tuubu mbiɗa ko tuubu ɗum wi astafirullah astagfirullah ɓurema sa rena ceernamo adma ko yaade ma sumɗo minde ceerno sino iwa min jimmi tan ko sellude ko daña joom galle yimɓe ɓe fof daña jooɗe cuuɗi men ni min mi jooɗoro noon suudan ko mbaɗami ko ma waɗɗumi ma ha para wona garanti wona défense hakkude mon nde mi fuɗɗo faɗo huccandemo ha ɓay mako haare musde komi narta ɗum kalwa nani min kaɓa haare musde ndewa accudema so Allah lamɗo jaɓi nden kam so yonti wallahi ma dañ joom gar mande garta walanne ni mi ga hayso ko jam mi kayum sellu mi ga hayso ko jam ala fudde hande hayso ko jam hayso ko accal jam alhamdulillah rabbil alamin de mbaɗen noon yen ha jam tan nani inchallah de ko jiɗma ma go ya his a jarama ya his salmin ya his a jarama ma sellu inchallah yam majja ma sellu beddan sall jabi ma sellu inchallah Allah n tagi ko e